Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e alluje men sappoje ɗi keddinoɗe ɗe. Allah wallino on windande adine nde wonno toon ko alluje 10, windande ɗimmire nde alluje 10, keɓɗon nogas heddi 12 aɗini. Ɗeɗo 12 so yonti e nogas hawrata ko 32 alluwal jangeteɗe e Pulaar. Limto mum gasi hijju mum naati e nder hen. Heddo non ganda no hijjirte, ganda no rennirte, on saha mbawa jangde. Sa wawa limto, a wawa hijju, a wawa rendinde, sabbo seeɗa. Ko ma mbawa limto gonga e gonga, mbawa hijju gonga e gonga, mbawa rendinde gonga e gonga. Hankadi kalɗo mbawɗa joɗade, ko nanɗa e nafuru ene windo, ko jiiɗa yitere ene windo, ko kalɗa e ɗemgal ene windo. Kala ko wawi haalade e ɗemgal ene windo, kala ko gite mbawi yiide ene windo, kala ko noppi mbawi nande ene windo. Gasi ɗum noon wawate koye limto e hijju e rendinde. Jangde noon fuɗɗo haalede, jangde nde haalete alay sago mbawa limto, mbawa hijju e rendinde. Hankay sa wawi ɗum, kala ceerno mo joddiɗa, namdiɗa gandal, omo haala aɗa winda, wala ko winda gona jangude. Hande noon ko alluje 12 jangeten. Alluwal gadigal ngal namɗon ko 21. An noon mo ganduɗa a jeyaka hen taw Dental Dina TV nani, jaha to YouTube to mbaɗa toon Dental Dina TV, jiyangal mbaɗa abonné, naata ngara jokkoɗa e jangde he. Jangde nde enen ndendine. Numéro oɗo noon ko 77 906 14 81. Onon jangoɓe hen ɓe kala mbawɗon wonde mbaɗe hen balle mon e jingere mon. Hay mo jangani hen ɗaɓɓirama ballal jingere, ala ko haali non an jangowo o, ala ko haali non an jangowo o, ala ko haali non an jangowo o, ala ko haali an jangowo o. Ndenden jingen, ballen, poolen. Alluwal battugal 21 ngal ɗo, ala ko janguɗa hen so wona paa mawɗo e paa tokoso. Gasi to so ɗiggi a serti e majjere paa. Alluwal batugal 22 ngal, ala ko janguɗa hen so wona raa mawɗo e raa tokoso. Ko ni foti ari ardi. Alluwal battugal 23 janguɗa hen ko saa mawɗo e saa tokoso. Gasi alluwal battugal 24 ala ko janguɗa hen so wona taa mawɗo e taa tokoso. Gasi alluwal battugal 25 ala ko janguɗa hen so wona waa mawɗo e waa tokoso. Gasi alluwal battugal 26 ala ko janguɗa hen so wona yaa mawɗo e yaa tokoso. Gasi alluwal battugal 27 ala ko janguɗa hen so wona ƴa mawɗo e ƴa tokoso. Ɗo noon no fonno hofade nani ko jejji. Kofaɗo nani, kofaɗo henne nani, kofaɗo nani de no ɗo hufori ni, kofaɗo an ɗo e mayide ɗo tan kofaɗo nani, nande ko jumri nani bindol. O woni ya,
o woni ƴa wadde serde ƴa e ya kofal ngal hofo ƴa mawɗo hofota o ga bange ƴa tokoso sa yeehi ƴettu kuɗol ma kofana kam ɗo nani kofa ɗo wonta ƴa oɗo wayni ko ƴa mawɗo ƴa tokoso ƴetta kuɗol kofa ɗo nani alluwal battugal nogas jetati ko ni woni koƴobowal ko alkulal noon joni noon kadi ɗo woni ga mawɗo woni ga tokoso ɗum ɗo ene jange ɓe mbi wona pulaar ko arab kono janga ɗum mbawa ɗum ganda ɗum ga mawɗo ko ni windirte ga tokoso ko ni windirte ɗo woni koƴobowal gasi ɗo alluwal battugal wata jeenayi a jangi hen mba mawɗo mba tokoso gasi alluwal capantati ko hen janguɗa nda mawɗo nda tokoso alluwal capantati e goho hen janguɗa nga mawɗo nga tokoso alluwal battugal capantati ɗiɗi ngal hen janguɗa ja mawɗo ja tokoso ɗo to ɗiggi en ɗaari en gayni ko jangete alluje pulaar windande adine nde on jangi hen alluje 10 windande ɗimmere nde on jangi hen alluje 10 ndeɗone 12 fof so rendi keɓon 32 ko jangete wadde on gandi jangde mon yaawi ɗum wiya jangde coddol ɗo ko pa mawɗo pa tokoso ra mawɗo ra tokoso sa mawɗo sa tokoso ta mawɗo ta tokoso wa mawɗo wa tokoso ya mawɗo ya tokoso ɗo ko ƴa mawɗo kofa ɗo henne wonta ƴa tokoso koƴobowal ɗo ko ga mawɗo ga tokoso ɗo ko mba mawɗo ɗo ko mba tokoso ɗo ko nda mawɗo ɗo ko nda tokoso ɗo ko nga mawɗo ɗo ko nga tokoso ɗo ko ja mawɗo ɗo ko ja tokoso wadde ɗo tan mbawata pa ɗo woni pa mawɗo e pa tokoso ɗo wawete alluwal ngal ɗo ko hen mbawata ra mawɗo ra tokoso alluwal ngal ɗo mbawata sa mawɗo e sa tokoso alluwal ngal ɗo ko ɗo mbawata ta mawɗo e ta tokoso alluwal ngal ɗo ko ɗo mbawata wa mawɗo e wa tokoso alluwal ngal ɗo ko ɗo mbawata ya mawɗo e ya tokoso alluwal ngal ɗo ko ɗo mbawata ƴa mawɗo ƴa tokoso sa yeehi noon addu kuɗol ma kofana kam ɗo ko jumri wonɗo kofana kam nani kofa ɗo ko joni nani ko joni jimi ɗum wadde ƴa mawɗo ƴa tokoso kofa ɗo wonta ƴa mawɗo sa accirini tan wonta ko ya tokoso sa accirini ya tokoso kofa ɗo wonta ƴa tokoso wadde sa yeehi hay ɗo ko ƴa mawɗo ɗo ne fonno hofede jejji kuɗol windani ɗum wonta hen ade an jangowo a habrama ɗum a famminama ɗum a faami ɗum kofa ɗo wonta ƴa tokoso ɗo woni koƴobowal jangete koƴobowal ko ni wayata ɗum ɗo ko ga mawɗo mbaɗani ha mawɗo lomba e nder ton ko wayno allifel ni wonta ga mawɗo ga tokoso waye ni ɗo jangata mba mawɗo e mba tokoso ɗo jangata nda mawɗo e tokoso ko ɗo jangata nga mawɗo e tokoso ko ɗo jangata ja mawɗo e ja tokoso ɗum ɗo sa waɗi tan hankkadi jangde ma ene wayno yaawi ni jangde ma yaawi e nder alluje tati to ganeɗa ko jangunoɗa ko fof refto yaha ngo nan ɗon ƴetta kuƴol ma e carnet ma
mbañirtoɗa janga ɗigga mbasa teskade wiyoɓe ɗum janganoma jangitama ko janga jangita sellata wona jangde ko janga jangita sellata wona jangde ko janga jangita sellata wona jangde hono andorto saɗa juula sa wi allahu akbar ma jango fatiha simore adide ɗimmere nde fatiha arta tataɓere nde fatiha arta nayaɓere fatiha arta saɗa wirda lazimma ma andu ɗum toon lazim suba lazim kikiɗe astahfirullah en ara en arta wadde ko wonata ko gonga ko hunde artode ɓuri sellude aɗa foofa ɗi poofaɗi ene jalta ina naata yo anne jangde kalde pinɗa jangu jangde wasa ɓorde sa acci accuma sa nangi nanguma ɗon jangde sa acci accuma sa nangi nanguma wadde onon wiinowo jita bindi ɓe on mbaɗanama ɗum ɗo en heblo heso yawngo ƴetton ɗum mbatton ɗum e karneji mon kala alluwal noon wona bange on kollama 1 2 ha caɓatere 2 kala alluwal waɗama bange ɗe alluɗe ƴettata noon anne moftade jangaɗe mbawaɗe janga ha mbawa moftade noon kono sa jangani a mofti ala gartam ko janguɗe ha mbawaɗe moftane aduna jango jaam sayi janginde nde ñaaɗe timtiɗa yo Allah wallu yo Allah newnu kala nomo Dieynako Dental Dina TV yaato YouTube binda Dental Dina TV jiyangal mbaɗa abonné wona yentodiri e maggal ko woni toon ko foof jiya ɗum ko ari foof tawma ɗon jokkoɗa e golle jangde jungo ma noon e poos ma nelda ballal ma jinguere ma e 00 221 77 906 14 81 jingen ballen duusen courant wifi connexion en jeeya e gueɗe goɗɗe coodeteɗe e nder weeyo en jeeya ko noon wayi gandon ɗum paamon ɗum jingere wallere naata on saaha mbawon wiide jokke golle min jokka golle ko somin jokke golle tan waccitimi golle nannaki famnaki ko jokken golle no jokkorto min gonoga gonon toon ndenden jokken golle ɗum pammi ɗum gandumi ɗum kalami on nanon ɗum jaɓan ɗum gollon ɗum mi nani mi jaɓi mi gollani nannaki ay minen nde min jaɓi min golli oɗon jiya min mbi eyi min nani min jaɓide on saaha on jiya mina golla on kadi on mbi on nani on jaɓi golle min jiya ƴette juuɗe mbaɗe poos mbaɗane Orange Money Wave Western Union MoneyGram riya yetto men waɗe kees men reena golle men kala ko yunti itte waɗe hen so courant yunti itte waɗe hen kono so itti itte waɗe hen kala ko boni e apparuji itte soode hen ni foti ɗum waɗe barma ñaame nanen jaɓen gollen alluje mon sappo e ɗiɗi nan ɗon yente nogas ɓennuɗi wona on timmini capanɗe ɗiɗi alkulal hankadi ko jangatino ko janngama gasi so ɗiggi a wawi limto hanka kala ko winda a janngani ɗeɗo ma alluji capanɗe ɗiɗi ɗum ka wawani heddo noon masɗe ɗen dow kanƴe jogori nattoyde hen jangde ma yaawa hankadi gonta gando bindi mbatta windude mbatta jangude yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kaydi yo Allah won gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama salam timmi ƴetti kuuɗi e karneji mbañirɗon guila dow ha less alluwal gadanal ngal jangon mbañirɗon ngal ɗimmal ngal jange wañete tataɓal ngal ɗo jange gasi hankadi on gayni limto gasi o limti on gayni heddi ko balle gaddu min jiya ɓe ganda on nani ko haala jaɓa nanaka jaɓa min jiyata yo Allah faab